gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jaam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. affaire de rewɓe ase a faami mais hankadi yonti o yaha hôpital yimɓe ganda holko heɓimo ça fait combien de jours o janggani hein séri an kadi mi haalnima ko farilla tan mawnam ko ni wayno ko woni cukalel arrête de me dire mawnam aɗa andi ko woni probléme on hunde heɓa ɗum ɗo o ko kaari ɓe mbiya wala ko babam ni wano kawam ni wano nenam ko diabétique babam ko diabétique o ko aɗa andi ko woni mawne ko mawne est ce que faami no mbirumami ni o ko Habibatu Sow wiyete c'est différent anan no mbirumami ni woppe goo ɗiɗi tati tan ko ronido ɗum o wiya omo nanda e ɗum ɗo naw cukalel ngel hôpital min ganda holko heebi ɗum e holko nangi ɗum a faami no mbirumami arrête de welsindare ni tan somi haali minen fof amin gandi affaire de rewɓe d' accord mais aussi omo dañi limite chéri an ɓiɓe non no dañi limite an ɓiɓe maɓe woni wonkima a fijirani a jalani hen joni mi waɗat préparé joni mi naɓa clinique mi noddat Serigne Diop ettana kam rendez vous ko gynécologue on docteur Ba mi nawat ɗum joni c'est ça nani c'est ça wona yidde bigo wona nangam la santé avant tout no foti ça fait combien de jours o janggani yandi tan ko muyna kon bolcete arrête de me dire ko muyna ko wonto mi yiiɗa yettade oto poussam aussi wonko mi yiiɗa haalde ɗo préparé mi nawaymo joni mi naway ɗum jinmi nande aɗani tati ko mi nawatmo aɗani ko woni probléme ma hunde kala même dans ta propre vie hunde kala a waɗa ɗum welsine toujours tu fais les choses à la dernière minute
même so taw amin yiiɗi yaltude mami par mi jooɗo hakke 1 heure de temps taw aɗana e préparation e yaltani mboɗo andi kam ma ya ha mbiya arnat aljanna mbiya dara mi waɗa préparation non chéri ɗum ɗo bokkani hen miɗo andi ɓiɓɓe ma ɓen woni wonkima kamɓe fo firta mami nawmo joni accu mami nawmo an ka dawowo mi falaka tikka mi falaka dara mi yimmoto joni moƴƴani ni mi noddat joni Serigne Diop ƴettana kam rendez-vous c'est ça quoi s'il te plaît mi noddat Serigne joni ƴettana kam rendez-vous e gynécologue on si tawi ko kikiɗe mi yaha kikiɗe te mi toroto Allah ƴetta kam joni si a noddi minne mi iwti labotade wat souci waɗe inchallah aɗa mi dawi ɗum yin min nande an ko fawɗa ɓiɗɗo ɗon Allah ya wuuro ha ɓe teddine simi wawno wonde cuka mi waɗatno ɓima ni afa hande ko goto tan ñawɗo ko yiɗɗa ɓiɗɗo ko o wiidi komi mami gode je t'aime moi aussi je t'aime beaucoup bonne journée ida haɓi waɗi ɗum janngode hay ɓani ɗum welani kono so samori tan kikiɗe ma ya janggoy ida janngoyde ou bien ande sahaji o mo fina tan taw janngoyde welanimo aɗa walla mo hen ida janngoyde chéri haɓe susa ɗum depuis garderi ha joni hiɗa yoɓana ɗum no janga o softanani jangde par rapport e ummar ɓenna kadi mauvaise note o softanani jangde mo heewi fijirde ayi umar avec ses résultats ko reedu makko musata comment reedu makko musata yandi tan affaire debbo yo Allah waɗu jam lamɗam sallah lamɗam nde mbimaɓe haala tan min kay affaire o iwri kam ko dow par ce que mi rotti ñankatan am gaccumi ɗo henne mi defti bottade mi ɓaɗi ni mi rotti gaare gotta ɗen wottade mabɓe e jooɗade mabɓe e nande ɓe longare e hunduko e goto fof hukkidde mi wi o bone ko woni ɗum woni no mbemmiri hen taw mi haaɓe piyan hen lamɗam tan ha haaɗi ha wi rok te ka anda hen ko elle komi banno ɗum centre elle komi ganduno ɗum sibno jaltumi nde mi tawi ɓe heɓe jooɗi saalo kanko ummu ne wonda Aissata même Aissata aɗan jooɗi wattanam hakkille e barmam nder wañi mbiɗa mi yaha dow mi ara ndenana ham guila ullundu mema te andi ɗo ham ala malleteɗo ɗo sona kanko sa yi mi wi ullundu ni ko kanko mallannomi ko ni de dañmi hen ɗum tagi ellen ha joni waño mo mi yaltata hen mi jooɗoto mbiɗa defa mbiɗen kam ne wuli so tawi noon aɗa yiiɗi jewten ɗo sa wawa kadi ngabboya dow kono min kam gillani ko ɗa mo guinnomi caggal mbiɗa fada natowo e waño jawɗo ɓuuri sirde par ce que o ham no jiirumomi ni o nandani neɗɗo moƴƴo hay min nde garami nde mi pottiɗo e damal he mbaɗa salminamo o jaaba hen o mbaɗani leeri kam ko jiɗɗo joom galle ma o yidde hey min gorko jiɗɗo mbiɗa andi ɗum o jiɗɗomo de wona gorko ma yiɗimo de kanko yiɗi joom galle ma te min somi daari neɗɗo tan mbaɗa andi ɗum o
ko jiɗɗomo dañi hen ha yeeso ma andu ɗum kono wona ɗum tawi kala naɗo ɗo o yaltini ɗum ko ɗum tari a waɗat attention rek d' accord mi faami saɗa waɗa mbaɗira golle less tan seese ma sawa ardude doole par ce que omo jiimu ko ƴoƴƴo ha ɓurti omo jogui ɗo te kanko kala komo liggo o liggoto ko fewi ka anda hen hay batta ko gil subaha mi yaltani waño a yiɗa caggal ko ɗon joɗimi bagam mbiɗa moggini mbiɗa juuɗi hay hunde ala ko paɗannomi tan haw naata waño so naati waño maw andu guilaw ɓammi men mbaade ko hande o fotti ay kono lamum tohtonon kon jiiɗa ko kañ kon ƴukkatmomi haw yaada hen sabsa heɗumi gaay seese jarta ay doole fewnani haydara ay omo jiimi ko hakkille kabirta e makko o wona noon tan de o seese tan jarta te ko mbiɗa ko joɗɗa ɗo e wañ ko ni c'est normal par ce que debbo kam saɗa defa poɗɗa ko rende wañ ma ɓuuri sirde joɗɗa e wañ ma ɗum kam mbaɗa yiɗi ɗum kono kanko kam yarema ko seese gollirɗa hakkille ma anani kalaman ko doole ɗum ɗo winani haydara réglani haydara seese seese tan ko noon mbiɗa hara stratégie tan mbiɗani kaɓirama e makko moƴƴi haray kam ko ƴoƴde tan e pewje seese kono saɗa arda doole mbaɗa ɗo labbi malla goɗɗum ko hoorema tan bonnanta woto ardema ko doole o wona noon tan de o e jaranma ko jaam jaam tan ha keeɓa ko jiɗɗa foof d' accord mi nani haalama ma mbaɗ ko mbiɗa fof kono ɗo no wuuli est ce que ngabbata dow poftoɗa seeɗa par ce que ko ɗum warni yahmi ngabboya dow mi fofto seeɗa moƴƴi sa yettima tan weddo hoorema e dow ngaddude walla joɗɗa sal ko mbaɗ kili mom ɓoɗomi ara eyi d' accord sa defti nodda tan ɓoɗomi dow ok feere fof nomi ƴeewamo accirtama dani omo bonna gallo holmo koloto mimino hande hakkille jiiba ɓernde yiilo mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehil ala bande ɗum fo magara wonta mande dañja nde ɓernde bonde besok bukan dalam suhu kalau gue ganggu itu langsung dulu dan bayar tidak semua kita taw jewata ko haalaluuji renndinoowo ou bien haalaluuji ɗi ngannduɗaa caggal neɗɗo o min j'aime pas ça so taw koko haalata ko no waɗi ko concerni affaire uji mbaaɗi noon min mi yiɗaa ɗum de ala wona ɗum de par ce que ayinde rek mi yiɗa o gonɗo ɗo rek ko kalanmi ko o nana ɗum o sikka min komi jakkaɗa ok ko famintel o less haɓi aɗa anndi keeɓi ɗo ɗiɗa haɓi ɗeɗo balɗe won mbi ko pawno on nganndi ko heɓi ɗo haɓi miñe haɓi miñam kay haɓi wona yumma ko wi ko gueɗe rewɓe nanngimo Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube kala e mon jegiɗo inde
yange walla cérémonie jokkondir e Sar Maimouna o walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biyeteɗo Sar Maimouna West African Food, adresse o ko 50 91 Ecolfax Avenue Denver Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddirkon makko nan ɗon. wonko ngannduɗaa heen goɗɗum komin annda ou bien wonko tinda heen goɗɗum komin tinaani? wiima ko geɗe rewɓe heɓi ɗum kay haala ma haabi geɗe rewɓe heɓani ɗum de te gurga min andi ko heɓi ɗum de mande o suuɗama rek mais en andi attends mbiɗa goggo ma no andi ko heɓi ɗum? eyi kay wonko heɓi haɓi e galle o timin mi tinani goggo ma tini ɗum yiɗa wiɗi goggo ma woni koye suddemi ko heɓi haɓi ko? ha baba min haaɓi ko ɗum de waɗani yani guppol de haɓi ko ɗum woni holɗum haala leero mi faama ko jiɗɗa haalde ko? baba haaɓi ko reedo haɓi ko holɗum mbiɗa haaɓi ko holɗum? sese jahen less ɗum tan no gilla mbimami en jaha less mi haala ma sese sabi allah joɗɗo heɗomi ko kalɗa ko gonga walla wona gonga mi yiɗa fenade wonko ngannduɗa hen haalnam ko ngannduɗa hen ko. baba waɗi ñalande wotere ñammo hay goto ala galle an tawi a yalti goggo am kayno yalti mi hawri Sehil Baro o mbo naata ɗo mais min ñammo mi yahna jeere Sehil Baro hol yoɗo? Sehil Baro o mo mbenamami haaɓi wino ko jiɗɗo ɗum an wadde ko kalanoɗa ko gonga? ko kalanum ko gonga mais mi hanjimi ceekɗa kam si ɗum tawi minni kultumi gaccumi ɗum ko gonga de ɗum nanay galle o taw min mi tinani et puis ose kadi koye nder gallam jokkit ko kalta ko jokkit mbima baba ñammu dal tawi an ala ɗo goggo am nanni yalti ñammu min mbeɗa yalta mbeɗa yaha jeere kawrumi makko ina naata ɗo jahmi mais nde gartumi kadi mi hawri makko ina yalta cikat noon ma taw goggo am arti mais tawi goggo am so ar kanko e haaɓi wonno e galle o? heɓe ɗam ndi ɗo gonno ɗo mais baba wallam sabi allah de won goggo am tin ko min haali par ce que goggo am ina ndi woɗɗo mi haala ummo woto yaltudo wadde min hay nder gallam dido détail uji
anen ko kalan tumami ruttugal mi ma mi rutahi an pour ka ma rutto e galama mi wa danjoron jam an ka bawa den der galle ma min a resani kam mahra ko ummu ndesda mais a halta holno zirtuma gallam encore une fois fama on aduna problème gonne koy mbedde yim fo ndara mi ruttu der gal kalma mi rutahi der galle ma mi ma mi wa danje der galle ma jam ana ala der galle ma kongol wadde acca mi rutto galle babam est ce que ni no kala ma mi rutto galle babam mi ma acca mi mami pour ka mbara jode galle ma rek bingel mani hadi ham deje an hay sami yidi lelade mi yidi foftade aysatu umro ko nasudu mo aran de suudu en arane lelo en wada mi déranger pour ka ana de jabandarde dum an mbimi wala so mette fo mi wure galle ma mi hetta hido mi ma mi yahani mi mami mi yahani mi an holko jidda ala fin ko jinmi ko ruttade galle babam hay ayi ham hay dara mi nawaran hay bagage ma mi soxlayn cikra ko bagage jojjini kame gallo hay dara jojjina kame gallo mane mi yahay hajam bi mami mi jewani bi mami mi jewani bi mami ko mane mi galle ma bingel mangel tawr men enen lelinde suude en jidi danade en arana déranger yimbe o hadi kam danade te mimmi wa munji dum est ce que fami bi mi hor haalum haala bingel e bedde dum en kalti dum ana kala mam ko o do ko cugule an wa munyandem mi wawa munyandem leso ngo holko bonnantuma mi wawa munyandem mbi mam adadi dum yodani te jogorani yodde ngum kay hodde galle baba mbi mami galle mi rutta hindar galle mbi mami mi anen ko kalantumami ngella cuulel nge ƴettata da fawe doam dum yoni anen ko kalantumami ho fama dum wona haala bedde fama dum wona haala bedde ta an ala munyal toksal woni ko ala ma min mi ala munyal mi ko muñ me galle ma ho façon maltraitation fo mi wada me galle he o do taxdu ada kaasa ada duga jamma e nyalawmo an ala munyal sa jugono munyal wala woni debbo moƴƴo a kasta sababu ay sara adi wa anen ko kalantumami mi natti wawde munje ngom kay hodde galle babam est ce que nani ham mi natti wawde munje mi maymi mami an mata wa ana wawa sengtade mi fama koy bedda gonnen encore une fois fama koy bedda gonden adduden galle kala ko podden haalde kalen dum tahi galle ma halaka heewi no feewi min kam mi gaccidom an mata wawa hokkude mi dana man fama ana tampini ham a tampini ham lorli ham hokkam dana sen kaldi mbiyagam hokkam danam a chaque fois sen kaldi mbiya hokkam danam ay min non halaka non burami doole anani kala mam ko or sikkuno mi wa hokkude ma dana ma or sikku ala ko jaggirma goddum ko tan waam seede sa mbe reemano be dog gilto fayde ga seram hokkam danam bi mami do kalten dum wona do kalten dum ndew me ma non komi desnda dum takadi ka debbo mi wa wuppude mo jaara non rewdo jehen galle dum kalten mi hani ya hokkam danam an awa harmin dem rewdo bim jehen galle ko kalten ko galle Chérie, vous êtes là? Chérie, tranquille. Kaza ni mu cin shimani. Hande mu anticipe. Ba si fo. Jango inshallah wete tan boro daya ha. Ko woni?
suuɗata kam chéri ko haalata ni nima suuɗodiral ala hakkude amen Regarde-moi. Arrête de jouer. Arrête de jouer. Mi méritani ɗum hakkude men maɗa. Respectam comme no respectumami ni. Holko heɓi amin. chéri haɓe mi naɓimo hôpital ɓe haalni kam wona haydara an kadi suuɗodiral ala hakkude amen ko rabuji tan yandi haɓi mbe mi naɓa mo mi lootoya ɗum ko rabuji o jooɗike lebbi ase wayi tu aɗa haalnami rabuji ase adama ase an an ko sikkuɗa chéri An haɓi ko reedu. subhanallahi hunduko jeenayi noppi sappo Jaɓumi. E arrêtagol ko gonɗa e wadde e joude do en gauche à droite mbimami haɓi ko reedu jaɓumi. chéri haɓe hay fuu so waɗama mi haalnima ko jinnaji tan o jooɗike lebbi ɗiɗi o wuppani ko ɗum woni moye nawninde rednunno Moussa ma mi nawmo to mi lootoyamo ko jinnaji tan wondi sa waani de allahu akbar chéri no wawɗa haalirde ɗum haɓi ko cukalen